On calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗo kanko woni joguiɗo dokka o ne wiɗo newno kala ko woodi en juule kodde annabaɓe Badji Abdoulaye Aminata kanko woni kodde ɓurɗo ɓurnaɗo windere caggal ɗum jetten nene e baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe en feewi en ñaguima gueno moƴƴo o nde jutnata balɗe wurɓeɓe moƴƴina battane mabɓe ɓe jinnaɓe mum ɓe dutti eɗen duwono ɗumen yo gueno moƴƴe mabɓe toon nde tawno ko ɗum woni aduna yo gueno moƴƴe mabɓe toon kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala e ɗum noon calminama lawol gongol yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en garti e yewtere men wiyetede fayande e tawi ko kala aset eɗen kewi wadde ɗum ina heewi waɗande on ɗum miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymouna Oumar debbamo heelagne e ɗum noon pulaar ina heewi wiide aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gadodiren e bandiraɓeɓe kala ñande hoore biir eɗen gara ɗo e Pinal TV waɗandeɓe yewtere men wiyetede fayande eɗen kewi bismade sagataɓe fulɓe tawi kadi ko dariɓe daraneɓe leñol ngol foti ko rewɓe walla ni ko worɓe kono noon hande ina foti mi lesɗina dande no fewi saabu hande bismimi ko ceernam ceerno Demba Selli Sow mo Seno Waali tawa kadi ko koɗo yewteram mo wona koɗo e leñol ngol tawi kadi wona koɗo e Pinal TV e ɗum noon ceernam bisimilla ma nde calminta yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV jarama Diallo Maymouna jarama no fewi mi salmini dendagal yeeɓoɓe Pinal TV kadi mi ñaguima Allah yo Allah jaabo du'a uji mbaɗɗa ɗo ɗiyete calmini bandiraɓe foof a salmitama no fewi ceerno hande ko weltare mawde en joguimi saabu huccodirde ceerno mum ɗum ko weltare mawde kono noon ina foti mi ɓeydo kadi e rokkude needi kadi mi salminima kadi mi hesɗitini almudagal ngal ceerno Demba Selli miɗa yiiɗi innitoɗa beele bandiraɓe ɓeydo andude tigui rigui holi gonɗo ceerno Demba eyyi jarama Maymouna Oumar Diallo e ceerno Demba Selli mbiɗa Demba Selli ko jeyaɗo to wiyete Seno Waali sa yeehi to sengo kayitaji to tawata toon ko Alassane Aliou Ahmed Gallo Ahmed Hassane ko ɗum woni indam to kayitaji tigi e kono noon sa wiyani Demba Selli e diwanuji meɗen yawata yiitude ko inde nde ganduɗa nde gandirami tigui tigui jami koto wiyete Seno Waali Kañaga jibinami ko hitande 1993 tigui a jarama no fewi ɗum noon wadde labte tigui rigui en gandi holi gonɗo ceerno Demba Selli e ko gorko pullo jeyaɗo to wuuro men Seno Waali tawi ko e diwan Kaay e nder leydi Mali e ɗum noon a jarama no fewi ceerno Demba Selli aɗa andi so tawi en kuccodiri e wasata won namde kewɗe ina jiilo e hooram he kono noon ina wawi tan daña ko cubtimi hen mi eto namnadema ɗum e saabu aɗa heewi wiyede sohmayo gandal e guiɗo leñol mo ancata e kala saaha e ɗum noon ceerno Demba Selli ko adine garaten e namne men ɗe tigui rigui miɗa yiiɗi pirana en e holko woni guindiyanke eyyi guindiyanke ko ɗum helmere nde ganduɗa hewɓe ina majjodira e firo mayre guindiyankagal ko yidde to jeeya yidde ko jeeyi e farnorade ko jeeyi ko ɗum woni guindiyankagal sa woni guindiyanke kewɗa ko yidde ko jeyɗa e parnorɗa kadi ko jeyɗa ɗum woni guindiyankagal taw ina wonte golle eyyi tigui eyyi ɗum noon a jarama no fewi wadde en paami holko woni guindiyankagal saabu ina waɗi yimɓe ɓe ceerdata e guindiyanke e jaydiyanke walla ni saaha foof ɓe namnito ɓe mbiya hol cirugal gongal hakkude jaydiyanke e guindiyanke e ceerno Demba miɗa yiiɗi garana en e tigui rigui holko woni jaydiyanke eyyi jaydiyanke e guindiyanke ina ɗeeɓi surtout seeɗa kono sa ƴeewi to yeeso to eɗum wawi won gotum e dow neɗɗo wawa wonde guindiyanke ha timma taw wona jaydiyanke saabu jaydiyanke ko martowo kumpaji mo ganduɗa kadi kala ko yimɓe cohli haale taw ina nafta ko ɗum woni golle jaydiyanke wadde sa woni kaalowo ko yimɓe naftorto e ko yimɓe kadi hokkata yimɓe gandal way kono ka guindiyanke ni siko noon sa wi jaydiyanke tan firti yimɓe hewɓe joni ewa ina majjodira kelme ɗe siko noon jaydiyanke
ko marto kumpa mo ganduɗa kala ko kewi ina wawi humpidde bandiraɓe nanoɓe ɗemgal ngal o haalata ngal tawa kadi ko nafoore woni hen ɗum woni wonde jaydiyanke tigui a jarama no fewi e ɗum noon en beltima no fewi e wadde helmere nde itta koto woɗɗi saabu woni saahaji nden eɗen nananno wayno so tawi ko lewru korka ene heewi goto immo sa fajiri ene wiye immoɗe weeti eɓe mbiya jomum jayno wadde noon ko to ene wawi wonde taw koye ɗin nokkuji helmere nde itta wadde kam firti tan ko kumpitowo yimɓe e taw kadi ko kaalawo ko naftata a jarama no fewi wadde holno jaydiyanke foti siforade jaydiyanke foti siforade ko ɗiɗo sifaji go'o taw jaydiyanke foti ko wonde neɗɗo kumpitiɗo taw ko humpiti ko hunde lamde taw so haali nde wonno jaydiyanke ko keɗeteɗo so tawi neɗɗo yi ha woni keɗeteɗo moƴƴi ko haalata ko taw ko hunde wonde dalilu e ɗum ɗon ina jeeya e sifa jaydiyankagal bo sa woni jaydiyan kadi gonata ko neɗɗo udditiɗo neɗɗo belɗo ƴiƴam poɗɗa wonde gona kadi neɗɗo pondowo yimɓe mbo wona ceerdowo yimɓe saabu jaydiyanke way kono no ceerno men Tidiane an wini yallah yurmo ya fo mbo wi jaydiyanke way kono cippowo ni koko yeeyata wadde so tawi a woni jaydiyanke yimɓe fof e fondatɓe ko nden keɓata ɓamtare e nder leñol maɗa gonga tigui e ɗum noon a jarama no fewi en paami tigui rigui hol jikkuji ɗi jaydiyanke foti e jikkade walla sifaji ɗe foti sifade e namdal men nayaɓal ko holno jaydiyanke foti jagguirede e nder rendo holno rendo ngo foti jagguirdemo kanko jaydiyanke o eyyi jaydiyanke kañum so tawi rendo no faami jaydiyanke waye rendo kono kanŋe waye cuɗari ni nde wonno jaydiyanke kañum so neɗɗo yi ha woni feliti wonde jaydiyanke yimɓe yoga jogorto ɗum ko neɗɗo pamɗuɗo haaju kono sa ƴewtidima golle ɗe tawata kay ɓuuri yimɓe fof jogade haaju saabu kañum wonata saago mum tan kala ko kewi yo humpito yimɓe makko yo humpito rendo wadde jaydiyanke foti ko jaggede neɗɗo mawɗo o teddine o hursine o horme kadi o wasa kadi ƴewrede ko neɗɗo tan mo ganduɗa mbo ala haaju ko kanko tigui jogui haaju e jaydiyanke hani ko teddinede o hani ko hormede o hani kadi ko wallede nde wonno jaydiyanke kañum hanti so woni jaydiyanke kala ko fonno dañde hanti waasi ɗum hanti ko jaydiyankagal ngal tan wonata haaju mum e hen sa ani wonko bonanta ɗum hen wadde o foti ko wallede beela ma o ñiiɓa e ko gollata ko nde wonno ko gollata ko ko hunde nafoore leñol donc gonga tigui a jarama no fewi e wadde noon ɗon to foti wallede ɗo beele ko leñol ngol tan andata oɗo ko jaydiyanke omo foti wallede walla ala ko kanko yaltata o andina yimɓeɓe kanko ko jaydiyanke te omo foti wallede ɗon holno siforto eyyi ɗon joni sa ƴeewi koye sifaji ɗiɗi hen goɗɗum joni jaydiyanke ballal mum wawi ummade tan e nder jewte mum e nder ko yewtata ko e weela yimɓe yimɓe ɓe balla ɗum saabu min hooram kala o mi wonino jaydiyanke radio e on saaha yimɓe ɓe beele ko haalata ko ɓe mbattamo wallude ɓe ballambo e gollal makko beela ma gollal ngal no ɓeydo yaaru yeeso waɗat ɗum noon ko taw an jaydiyanke ko kalta ko wona hunde serdore yimɓe ko hunde hawridinore yimɓe ko hunde kadi nafoore yimɓe e ɗum woni keeɓa ballal tawa e haalani e so tawi kadi koto banggue maani hoore ma e nder ko kalata ko e aɗa wawi famminde yimɓeɓe so tawi yeru joni eɗen ɗo e Pinal TV ko pular haalteɗo ko ɗemɗe fof kalteɗo pour woto ɗemgal ngal mayde no yimɓeɓe pamirta e pour woto Pinal TV e hoore mum woto mayde aɗa wawi ɗum haalande yimɓeɓe ɓe daaro beelma ɓe mbaɗa hen kadi doole mabɓe beelma émission ngaji ɗi no guura Pinal TV no wuura wawa yarude yeeso saabu ɗum fewnira tigui a jarama no fewi ɗum noon en keeɓi ɗon famamoye tigui rigui e wadde joni en gandi holno rendo foti jagguirde jaydiyanke e namdal meɗen ngal ɗo ko holno jaydiyanke foti wurdirde e rendo ngo eyyi ko noon tan ha hande ene ɗeɓa on gotol jaabuji ɗi ne ɗeɓa on gooti gonga jaydiyanke go'o taw foti wonde ko mbiɗen neɗɗo kumpitiɗo caggal ɗum omo foti wonde neɗɗo muñowo sanne saabu omo nana haalaji ɗi ganduɗa ɗiɗo haalaji ko haalaji cewɗi o wona neɗɗo muñowo
wona kadi neɗɗo mo ngannduɗaa e jaaƴƴo wonki ɗum woni wonde muñowo tan dal wona kadi neɗɗo hono wiyete cabiriiɗo mo ɓuraani wonde dereere no feewi ɗum ɗon moƴƴi e jaydenke so woni neɗɗo muñowo o wonani neɗɗo dereero o woni kadi neɗɗo udditiiɗo e baŋnge yimɓe fof fonndi yimɓe ɓe ina gasa yimɓe fof jiiɗata mo nde wonno ɓe jiiɗirta mo ko gonka makko ka eywa ko alaa si bonɗo alaa e makko tigi a jarama no feewi eɗen nganndi kala gollal ma jogo heen nafoore kono kadi ma dañ heen caɗeele kono ko adi nde ngaraten walla no wayno en kaali nafoore to iwrata jayndiyanke e jooni ngaraten koye caɗeele ɗe jayndiyanke heɓata tingti kam e ɓurɗe feeñde ɗe tigi rigi ko holɗen caɗeele voilà caɗeele ɗe jayndiyanke heɓata yeru jooni an ka jayndiyanke anndi ko wayno radio walla télévision hono ni ko ɗemɗe ndendi ɗoyete goo taw ɗemngal ngal keɗɗa ngal jiɗɗa ko saha fof ngal heɓa gollude no hannirta ni so tawi ɗum heɓaki tan wayno ko hunde caɗele dañi saɗede bon kadi ko jiɗɗa wona ko so wonani yeru joni jiɗɗa ko ɗemgal ngal ɓamto jiɗɗa kadi ko gollal ngal yaara yeeso so tawi yimɓe jiyananima ɗum aɗa jogui caɗele to banggue ɓerde ma mettat saabu jiirta yimɓeɓe koɓe jiyani ko gonɗa e mum ko kamɓe gonanɗa wadde noon firti ko ɗum ko caɗele mawɗe jaydenke ne heewi caɗele kono caɗele ɓurɗe himmude ko ɗeɗo tigui a jarama no feewi e ɗum noon wadde ɗen caɗele eɗen gandi eɗen joguiɗen feewi haaliyankoɓe men ne jogo caɗele saabu mi meeɗi wadde ɗo e tokoram goto yewtere tawi omo yewta e radio wongol ɗon wiye rampar kala kikiɗe talata walla alkamisa omo heewi yaade toon o waɗa yewtere nde joni min kam meɗe hetto yewtere makko no feewi ñande mum noon keeɗimi yewtere makko nde o haali ko mintaji 30 o darti joni no noddu moom mbimi an de hannde aɗa wowno yewtude fodde waktu kiɓ kono a yewtani mi anda ko saabi o wi saabi ɗum ko joom buuɗi o wi joni kanko yewtere makko nde nde walletaki kanko ko hakke doole makko tan to kaaɗi so goɗɗo ari e radio gonɗa tan aɗa ñaagui yewtere aɗa rokka a nannata hunde a wallittaki hen so goɗɗo joom kalis o ari tan ɓe tettata ko on dokkanoɗo ɓe pecca ɗum e gadduɗo hunde o eyi ɗum saabima ni ha noddumom ɗo min mbaɗi yewtere nde mbimi hol peeje ɗe kanɗen sakkude e on banggue joni noon mi artira namdal ngal e ma ɗon o joni hol peeje ɗe kanɗen sakkude ha mbasen dañde ɗen caɗele beele yimɓeɓe ɓe gondi koɓe ganda jaydiyanke ko poɗɗo wallede walla ko jaydiyanke o kañum ko kañum wayno ko renno ngo wayno walla ko jaydiyanke o wayno eyyi sengoji ɗiɗi fo Diallo Maimouna ina wona kono jaydiyanke min hoorami mi woni jaydiyanke duuɓi sappo e radio rural goto radio Kérémis mata waɗa humpiti radio Diombaji e saha nde puɗɗotomi golle nde e nder jamma ko nananmi ko wayno ɓatakuji ne heewi kalis mum no heewi ɓe ƴettimi ɓe battimi rokkude heure uji ɗiɗi mbeɗa haala bon e ɗemɗe goɗɗe ɗe so gari tawi mi ari tan wonno min mbeɗa adda recette mi bisme ha feewa mi waɗa émission ngaji am mi waɗa ko mbaɗannomi fof a gasa mi yaaha kono yeehi ha ɓooyi ina golɗen usto émission keɓal mum no usto keɓal mum no usto hanti heure uji ɗi nene ustodo hen heure uji ɗi ne ustodo hen bon ha ɓooyi boom sa ƴeewi somi ƴeewi e on saha ha ɓooyi boom nde émission o wone ustade yimɓe woɓɓe battimi namnade hono namnirɗa oɗo ni kalandanmiɓe hono ni woodi woɓɓe yaltuɓe volontaire batti wallidde pour belma émission o mbo ɓeydo mbo wurti kadi hambo arte air goto caggal ɗum aɗa andi neɗɗo yerata wawde kadi yimɓeɓe ɓe mbaɗi yeɓɓaɗe andi enen fulɓe ko noon ciforiɗen gueɗe men fof ɗo umminande ɗo ken ummotoɓe so ɓooyi tan jiiya goto fof ɓandu mum maaya émission kadi no rutto ha gartoymi e mintaji 30 gandumi kay émission woni koye maayde yewtere nden woni koye maayde eyi hanti min hooram ɓandam maayi kono e nder ko kalannomi ko mi yii hen nafoore mawde mi yii hen
wayluji kewɗi e nder jewtam mi yi wayluji kewɗi mi heeɓi hen kadi gandodiral kewgal mi heeɓi hen kadi ha hande hunde fof mi heeɓi hen kono ko wurnata émission ɗum woni yewtere e nder radio walla e télé ko yimɓe wallude kaalowo saabu darnirako yo hunde heeɓe so tawi hunde arata ko porɗa ko fof ko jangguɗa ko fof ɓaari hunde arata ka goppeteɗo ɗum noon basitomi leñol ngol ko yo yimɓeɓe yoɓe daaro ɓe balla jaydiyankoɓe ɓe beela ma ɗemgal ngal no ɓeydo wurde ha ɓuura ko ngal wuuri ko tigui a jarama no fewi e ɗum noon en beltima sanne e kadi en gandi tigui rigui jaydiyanke holno foti siforade e hol caɗele ɗe heɓata e holno rendo foti heɓɓitorademo wadde noon en gandi jaydiyanke ko heɗotoɓe ko ɓen tan mbawi wurnude yewtere makko nde so haate makko kanko tan o wawata jogade kanko goto yewtere makko no joɗori omo waɗarene yimɓeɓe yewtere nde ni ko noonne yimɓe heɗotoɓeɓe kaani wallirdemo eyyi ɗum noon namdal ngal garatene mum walla kam ɗo hanti ko wasiya tawa ko kertiɗo keraniɗo kamɓe jaydiyankoɓe hol wasiya mo basiytoɗaɓe eyyi ko basiytomi jaydiyankoɓeɓe ko go o fof ko yooɓe muñ ko caɗele goni hen golle ɗe ɗe mbeɓani go o muña e nder gollidiɓe ɓe gollitta e nder nokku o caggal ɗum kadi muña won haalaji ɗi nanata caggal caggal ɗum kadi muña hay caɗele keptotoɗema ko wayno ni hay ya garta on waɗi caɗele e woppude haaju mum ara ƴetta haaju rendo ko ɗum caɗele mawɗe ɗum fof gona neɗɗo muñowo e kadi ballitoroɗa jilluji sabu eɗen gandi enen surtout neɗɗo haalata koko andi ko en min gandumi ko leñol fulɓe ene sohli yillede kala saaha taw jilluji ene mbaɗa e nder leñol he e kadi ɓe keeɓa pinal ɓe ganda so tawi jaydiyanke ari e mumen wonko yiiloto kadi ko yiiloto ko kadi ɓe pota famde ko yiiloto ko kamɓe yiilanto ɓe mbawa ɗum wallude eyyi ɗum ɗo jaydiyanke ne foti ni wadde eyyi tigui a jarama no fewi e artude ɗon seeɗa tan e namdal to banggue jilluji ɗi to mbiɗa yimɓeɓe yo paam so jaydiyanke o ari dañi koɓe mbaɗani ɗum yoɓe gandu ko koye mabɓe ɓe mbaɗani ɗo ko haalande mawde woni ɗo saabu eɗen tesko yimɓeɓe ɓe mbiya wayno kaalowo radio walla kaalowo e télé so tawi ina waɗa jilluji ɗi yimɓeɓe won hen jirata mbiyata kaari kay joni wonti ko ñagotoɗo eyyo no waɗi ɓe mbiya o nattini wonde hay tan woɓe mbiyan o natti wonde ndimagu ngu o wonno ngu hande kay o wonti hinde wonde o wonti ñagotoɗo kono ɗo joni hol feere ne mbatten ha pamminemɓe walla kam en gacciran noon tan ha nde pamani koye mabɓe foof eyyi joni alay saago hunde fof so jaknima a yiilot feere tawa kadi feere nde kone feere moƴƴere ayi ɗum minen min keeɓiɗen caɗele noon kono en nani haaliyanke men goto ni o wi so tawi jaydiyanke woto notittoye ko wayno dente ko wayno yangueji ko wayno inɗeji taw noddaka eyyi ɗum ɗon fo ina wawi won gonga kay saabu sa notitima hen tan way kono garɗa yiilade ko hunde honono ñamakalaji ɗi jiilorto ni kono min wona gon sengo jarumi min jarumi joni ko jillu jaydiyanke jillu mum e nder leñol mum ko famminde leñol ngol e haalandeɓe aɗa andi ɗo haala min gadana mi wino jaydiyanke wona neɗɗo poɗɗo wonde derero foti wonde neɗɗo jondiniɗo a haali e nder jilluji he ko famminde yimɓeɓe ko jahata e dow mum eko gonɗa e dow mum e kadi ko kamɓe gonanɗa ina gasa e nder yimɓe sappo fof hayso tawi ko yimɓe tato so paami tan ma nafoore heeɓo hen saabu ɓen ma woɗɓe pammini eyyi ko ɗum woni ko hisnatama e wiyede ka ñagotoɗo kalantaɓe ko nafoore wonde hen nde mbasa hulludeɓe yeeso garɗa ko yiilade jawdi ni soɓe jii nafoore nde tan alay saago ɓe mbaɗat koɓe poti wadde ko eyyi wonande joomen hakkillaji ɗum gonga tigui a jarama no fewi e ɗum noon hol wasiya mo basiytoɗa yiiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV voilà mbasiytomi ɗum ko taw mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta kadi mbiɗa yettuma no bismiɗo mi ɗo yete gonga ni
ko enen jeyɗa nokku gooto ewa kadi gooto fof koye hoddiroji Allah yahata min hooram Allah addi kam ɗo tan jillu to bandiraɓe meɗen ɗoyete woni sababu min arde ɗoyete ko mbasitomi yeeɓiyankoɓe ɓe ko yooɓe tinno ɓe ganda soɓe jiiɗi yebde Pinal TV fof kamɓe koye maɓɓe ɓe daroɓe tinno ɓe mbaɗa hen doole maɓɓe aɗa andi ina woodi ko waɗate ko wayno action ngaji yooɓe gandu ɗum kala baɗɗo ɗum waɗani ko hoore mum e waɗani ko leñol ngol kadi so ɗemgal ngal wuuri ɗo ha ngal wawi telɓinde ɗemɗe goɗɗe ni to banggue jewte ko teddugal manggal wonde leñol ngol ko ɓuuri hamnade noon ko ɓuuri hamnade ko ndentinanmi leñol ngol ko woto ɓe jeebo ha ɗemgal ngal lesɗa walla boom ha ngal usto walla ha natta ɗo kay mbeɗa wasiyoɓe yooɓe tinno yo ɗemgal ngal yo ngal wuur yo yewtere nde wuur e nder Pinal TV ɓe ganda kadi Pinal TV e jii télévision ngaji kewɗi mbaɗama ɗiɗo télévision ngaji foof eɗini marsa banggueji foof jamma e ñalawma enenne mbatten hakkille beela ma Pinal TV ina ɓeydo yaarude yeeso e ko ɗum woni ko mbasitomi bandiraɓe tigui a jarama no feewi kadi ko weltare ma wonde ko kalɗa ɗon koko haala mawko e saabu so tawi neɗɗo ina wonde e yimɓeɓe a jiida ciirol hayso tawi a fooɗanaki ɓurdeɓe kam so a ronki jaab fodde mabɓe wata jaab kam ɓe ɓuurma e saabu ɗo joni to mbiɗa so tawi ɗemgal men tooɓi e ngal ƴellitima ɗo ha ngal tilɓini ɗemɗe goɗɗe ɗe ko faaro men enen kala e ñande tan mbiɗe yiide debbo goɗɗo e tawa koye ko ɓaleejo no kewɗen wiide ni ko ɓaleejo joni noon o namnimi o wi onon télé moon miɗe wirto télé moon o mbimi wirtademo hono on on mbiɗa feeromo tan so tawi miɗa daara téléji goɗɗi mbimi télé kay feeretaki neɗɗo kay waɗana hen daara o wi ala mi darata saabu ko onon ko ɗemgal moon tan kalton o ko waɗi o mbatta hen ɗemɗe goɗɗe ɗe mbimi miɗi mbaɗi hen ɗemɗe goɗɗe ɗe o wi heewande o minen somin kala ne mbaɗmi hen jeeyammi hen tan ko pulaar ina haali min nemi yawtina mbimi minen nomin mbaɗini so tawi tan malinaɓeɓe foof mbaɗino noon mbimi tanno ko en ƴellitima o wi hol ɗum mbimi so tawi ko ɗo joni téléji goɗɗi walla radio ji goɗɗi so pullo ari ina yiiɗi yewtude hen a sodanta yewtere walla codana hoorema yewtere walla ñaagoɗa dokkeɗa waktu walla waktu e feccere mbaɗa yewtere ma so lewru ma yi daña ko jobɗa mbimi kono Pinal TV ko fulɓe ɓolɓe mbaɗi ɗum mbimi goɗɗo waɗani ko fulɓe ɓolɓe mbaɗi kono nde fulɓe mbaɗi nde ɓe bismima ɗo e hakke ɗemɗe tati walla kam hedde hen ɓe bismima ɗo Bamaranki ɓe bismima ɗo Seɗɗere ɓe bismima ɗo Korborode mbimi wadde so tawi heddiɓe kala banno noon ina uddita damal fooɗa hay so tawi ko leƴƴi tati mbimi hay leñamago ma ustotono e meɗen ɗum noon a jarama no fewi ko sembinde ɗon haala ko kalɗa neɗɗo ina foti farnorade ko woni saka kam hunde nde mbaɗirɗa sababude e rendement e leñol ma eyyi ɗum noon hol wasiya mo mbasitoɗa dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala eyyi ha joni ko wasiya o goto tan tinnade tan so tawi ɓiɓɓe fulɓe gandi jaydiyanke jooɗoni ko kamen eywa ɓe paami kadi jonde nde wona yiilade hen dañal ko yiilade beela ma leñol ngol ƴellita e poti farnade poti kadi wadde hen doole mabɓe wonno min hooram kaldowo e maɗa ɗo wayte min gurdamam foof mbaɗmi ɗum mataw ko e daranade leñol tan hay sino tawi nomi heɓani doole gurdamam fof ko ɗum mbaɗmi eywa kadi ne wasta ko nafi wasta ko nafi wajibi yimɓeɓe ɓe ganda yimɓe jooɗaniɓe ɗumen ɗo Pinal TV ɗo ko kamɓe jooɗani wona koye mumen ɓe jooɗani ina gasa an Maimouna joni ko an sodani hoore ma yewtere nde taw goɗɗo sodananima ina gasa kadi taw ko ka codanaɗo bon ɗum ɗo fof hollata ko yidde beela ma leñol ngol no ƴellito ɗo e Pinal TV gonga ni ko fulɓe mbaɗi Pinal TV kono so selani ngaalu selani arde liƴƴi goɗɗi selani addude ngaalu eywa en poftoto de wallahi ko gonga eɓe keddoɓe mbaɗa ni saabu min nde mbimami nde gonmi jaydiyanke nde émission ngaji am usti Allah no mbaymi yidde kamɓe ɓaleɓe ɓe eɓe jiiɗimi kono ɓaadi bandiraɓe am natti addude ko gaddanno e gollude ko gollanno ɓe mbi joni ɓaadi mbeɗa wawi windude ni yomi won bindowo ɓatkeji hay ceɗɗe français tan ɓe winda taw ɓatkeji so ngari aroɓe windude ɓatkeji mino gollam yo peggit ɗon min ƴeewmi ɗum wona ɗum addimi ɗon ko beela ma pulaar o ina ɓamto e hande ɗum wasimi fewintade voilà ko ma tinnoɗen wonɓe
e jayndaade e jaydanteɓe fof ko martinoɓe nanggodira ɓe gandodira kadi ɓe jonodira eyyi ɗum noon ko ɗum ɓasiytomi bandiraɓe yoɓe tinno e jaydankoɓe no feewi ko onon joni ko leñol ngol jooɗani ɗon tigi inchallah a jarama no feewi ɗum noon a weltanama sanne kadi no mbiɗa ni e min kam komi seede ɗum e wonde ka guila tan immaniɗa ko leñol ngol e guila to jangguinde ha e wadde jaydiyankagal saabu eɗen gandi ɗen gueɗe ɗiɗi e goram eɗe pamɗi martaba no feewi kono kam eɗen gandi ɗen gueɗe ɗiɗi kanje ɓurata yawde nawrude en yeeso no feewi saabu jangguinde eɗen gandi hunde foof jangguinde ɓuuri tidde no woodi kono noon an e on saaha nden nde jangguinta min ha joni hesɗitinde wonde ko ceernam woni ɗo ko gonga ni minen galle amin jangde pular ina ɗon min pini tan min tawi ko no wayno duuɗe ɗe ɗiɗi foof nan ɗon ɓurana on jangge pular ina jangge kono tan ƴettude kam kayita jam mi hucca duɗal mi janggoya ko to juuɗe ceerno Demba Selli eɗen gandi on saaha miɗa tesko a jangguinan sa gayni kikiɗe jaaha kérémis mbaɗoya yewtere eɗen gandi tampere ko ɗon haaɗi kono kadi ɗum foof jomum e tampude so yiyani ko foti yiide walla kam ko so wallitaka no foti wallitirede ni eɗen gandi ɗon ko caɗele mawɗe goni ɗon saabu eɗen gandi onon so yiiɗi o won ko mbaɗɗon ha heewi ha jottiɗon to jottiɗon ɗo joni koye duusde gonɗon oɗon kaani wasiyade yimɓeɓe beele ɓe ganda to yawta ɗo wasa wayde e ko aroyde ko wasa wayde noko yawta kone saabu eɗen gandi kam tampere waɗino guila e adanɓe yawtunoɓe ha e hakkudere ha e moon onon ha e minen arɓe joni ɓe e ɗum noon ko weltare mawde dañmi saabu bismadema ɗo kadi a jarama no feewi wiyede ar mbadden yewtere gara e wona ko wiiɓe e ɗum noon konngol maɗa cakkitol e mbawen waynodirde e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe a yaw ko noon sen gari ɗo en jettata Allah no feewi garɗen koto poɗɗen arde ha kadi mi yettuma no feewi e dow tinare maɗa e needi e rokkude needi kadi ina gasa a indi jangguinowo école kañum ko jangguinowo école kono yiyat jangguin neɗɗo ha ɓooya on wonta ministre wallahi ko gonga wonta ministre l'éducation on wonta taw kay jiimi ɗum aduna ko noon way wallahi gonga ala no way hay sinno tawino ko min jangguima hande o mi weltima e dow gueɗe ɗiɗi mi yima e meccal moƴƴal daranade leñol mi yima kadi e okkude needi e kadi wasde wonde kadi neɗɗo palkisiɗo ko wonno ko saabu a feññini gandunoɗo andi mo andano kadi andi ɗum fof ko yettude Allah bon e mi salmina kadi bandiraɓe tawateɓe ɗo e Pinal TV foof mo gandumi hen inde mum anda foof mi yetta ɗum mi salmina ɗum guila e Diallo Barel Samb ha e an Maymuno ha e baɗam Dieynaba Mari Ba e hay dendagal heddiɓe mi anda inde mumen ɓe onon fof mi salmini moon kadi mi du'anima moɗon yo Allah nawru gollal ngal yesso amin Allah e kadi mi yejjitta Diallo Issa Amadou Boubou en Ba Oumar Koylel en ɓeɗo ko yimɓe daraniɓe leñol no feewi e Diallo Alassane Hawada en ɓeɗo ko yimɓam ɓe ganduɗa e mi wurde mabɓe kadi mi wurde mabɓe e dow gonga saabu ko min baddata ko koye dow gonga ko yidde daranade leñol ngol ha hande kadi minen kadi kono mbiɗa ni komin duysoɓe tan e yomin ɓooye duysude moɗon amin Allah ya barke Allah amin ewa mi waynima bandiraɓe mi rokki kadi leñol ngol yamirore yooɓe tinno ɓe mbatta hakkille e jaydiyankoɓe mumen saabu ko jaydiyankoɓe goni wonki leñol assalamu aleykum warahmatullah waaleykum salam a jarama no feewi seydi Sow marhaba a weltanama no feewi no feewi kadi en beltima sanne e kamɓe kala ɓe calmitimama tawi kadi ɓe calmitodema ko salminadu needi tawi kadi koye salminadu ɓingu yumma saabu onon rendoɓe gollal walla enen rendoɓe gollal enen foof jiidi yumma e baaba e ɗum noon a jarama no feewi e ɗum noon Allah jarama on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe a yaw Pinal TV en gardi e yewtere men fayande ha ɗo ɗum noon ko ɗo kaddaten e yewtere men ha sahaji goɗɗi so hoddira hawri e hojomaji e wonno koɗo men hande ko ceerno Demba Selli Sow gorko mo Seno Waali e tawi ina ɗowananno on yewtere nde miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelange Allah jarama on jarama so waɗi cugge e cagge e perguitte yafoye ɗaɓɓama on jarama